Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ɓe garti kadi e windande men hande jangen laam e mim e nun kolliren to adima hakkunde sara no wayata. Bismillah, naten jangde. Allol meɗen nani mbaɗen dani yenne. Allo men nani sen gari mbaɗen ni gadden kuɗol ngol kuɗol ɓalewol ngol nani hande ay ko laam nani windirte, ay mim ko ni windirte, ay nun ko ni windirte. Perɗi janguɗo hande joni noon laam noon so adima ko ni wayata. Ay ɗo haaɗi laam goɗɗo o ayen ɗon wiya laam ay so woni sara noon mbaɗama dani yenne wiye laamara, alama wonde hay goto mbaɗamo ni wiye laamara. Fof ko laam ɗo noon ko laam o wadda hen allif wiya laam allif, hay ko laam e allif ndendinɗa innira laam allif, laam gasi. Goɗɗo o wiyete ko laam ha gasi nannaɗo allif wiya laam colal, ɓeɗo so ngari ko fooɗoɓe to ko laam o e allif o ndendi wiya laam allif, one ko laam ɗum ɗo nanna hen wiya laam colal. Ay so tawi la ilaha illallah ma yimo toon, sa windi la ilaha illallah o mayi toon oɗo jaton oɗo, no ɗo andete gillaw. Laam gasi. Mimne so adima yo wani, hakkunde yo wani. Ay sara bindol ɗo mbattamo ni o jippo less wona mimarak, alama wonde hay goto o waye ni mimarak gasi. Nunirak ne ko mbaɗani toɓɓaɗo wotere dow juburna, hakkunde bindol juburna nayi. So wattinima noon ɗo mbiyatama nunirak, alama wonde hay goto nunirak gasi. Wadde bindi ɗi jooɗani haɗiɗi yodde ko bindiranmi ko ene metti windirde, kono kam man paam tan adin ha paami taw adin ɗon wona goɗɗum. Oɗon ɓurti seeɗa, gustemo seeɗa, oɗo ha fota tan seeɗa tan waso ɓurtude ha ɓurta. Toɓɓere ko wotere toɓɓere nde gasi. Juburna nunirak wadda faami juburna woni nunirak, mim woni mimarak, laam nani laam so adima hakkunde laam ɗum sa wiya laam sara bindol mbiya laamara, o serindima alama wonde laamara. So waɗi dani noon wiyete ko laam e allif ndendinɗa wiya laam allif, ay laam allif. Ɗo ko laam colal nanna ko hunde ko jambere ni walla mbiyen tenirde nanna hen ɗum ɗo innira laam colal ne sola itte ande gasi. Joni noon mbaɗen hen ko wojji ko mbawen dañde lawol dewɗen. Ko ɗum ɗo wiyete laam gasi, laamara ardi ɗum ɗo wiyete ko mimarak gasi, ɗum ɗo wiyete ko nunirak
gasi ari ardi ɗo ɗum umori ɗo noon ko jangindema ɗeɗe fof lawol gotol mbawaɗe lawol gotol qur'ana o dow ha less aɗen toon kala mo kawruɗa hen majjirtaman kadi so adima laam hakkunde bindol laam wadde so adima ko laam hakkunde ko laam sara bindol noon ko laamara so serindima laamara ɗo haaɗi ko nayi wananno laam so adima laam hakkunde laamara so woni sara alama wondi hay goto laamara ɗo noon ko ha ganda ɗum ɗo woni laam allif ko laam e allif ndendinɗa innira laam allif ɗone ko laam colal ko ɗum ɗo nanduɗa hen e nder laam he allif oɗo naati nder ɗo innira laam allif gasi ni foti ɗone ko ɗo mim haaɗi ko jangata hen hewde ko ɗo tan haaɗi ari ardi nani so adima mim hakkunde mim ɗo noon so woni sara mimarak alama wondi mimarak gasi famide ni foti ɗone ko ɗo woni nuuno so adima juburna hakkunde bindol juburna so woni sara e bindol noon wiyete ko nunarak alama wonde hay goto nunarak gasi ƴetten kuɗi men e karneji men mbañirɗen janguen ɗigga en koola koye men noon ƴeewen bawɗo ɗakkoɗen sara makko o holle walla en laam alama wonde hay goto wiye laamara ɗo ko mim wonɗo alama wonde hay goto mimarak ɗo ko nunarak gasi ɗo noon teskima wona ɗo so adima ko laam wiyete hakkunde bindol ko laam wiyete so woni sara bindol laamara alama wonde hay goto laamara ɗo ɗum haaɗi ɗo laam haaɗi ɗo noon ko laam e allif ndendinɗa innira laam allif ɗo ko laam mbaɗɗa gayɗa mbaɗɗa hen allif nder hen wiya laam colal sa janngoyi ilahinnasi ma yimo toon ilahinnasi ma yimo toon e la ilaha illallah ma yimo toon ɗum noon ko ɗo jangata ɗo mbawama ɗo sa aroyi toon taw ɗum anatama toon ɗo ko mim so adima mim hakkunde sara bindol mimarak alama wonde hay goto mimarak gasi ko jangate e mimi hewde ɗo haaɗi gasi ɗo noon ko juburna ko ɗo haaɗi so adima juburna hakkunde bindol juburna so serindima noon walla kañum tan ɓolo nunarak gasi ɗo so ɗiggi a serte juburna a serte nunarak hanka kala jiya ɗum ɗo anatama ɗum fof jangata a nder faati he o jiiɗum toon so janngoyan kan noon o jiyaɗa weeɓa e moɗon weeɓata e moɗon hankadi ɗo so ɗiggi tan o jiyaɗa weeɓa toon ɗo noon ko waɗirani ko ha newano on janngo e jaam seɗen janngoya taw kadi en tongi ɗum en gayni jangguita kadi noon so waɗi inchallah kaɗen ɗo ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañiro janggon ɗigga ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawle Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina an cagguɗo ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma han jiya lawol aɗa daña en noon nodda en mbaɗa 00221
77 906 14 81 caggira ma saggade ɗum jinmi yo Allah wallu. walla an keso jiɗɗo naatde e jangde he to ndewata ko ɗon tan ndewata ngara naata kaala sadi ko joɓata ko joɓa gasi janga a wawa noon a mbima hunde yo Allah wallu yaden. Wassalam.